Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu fulɓe bandiraɓe fulɓe leydi Najeria fulɓe duroɓe fulɓe joɗiɓe nder gelleji fulɓe joɗiɓe nder gureji fulɓe jangoɓe fulɓe janginoɓe fulɓe modiɓe assalamu alaikum inde am Bello Abdullahi Boɗejo ardiɗo mi yetti Allah huɓɓirde mi yetti Allah kawtal hoore laamiɗo fulɓe mi warumi wolwana en dow haala ko wi'ete kaati ɗum subtirta wakkati suɓi. Kaati zaɓe, ta woodi kaati zaɓe kañum woni VPN, ta woodi kaatiyel zaɓe maɗa a suttay mo giɗɗa. Ngam majjum joni ɗum ɗon e ɗum waɗa kaatiyoy koye ɗon online eɗum waɗa kaatiyoy koye ɗon online. Ngam majjum emi yiɗi kala fulloto woni pat wurto raɓɓita warta e woodi kaatiyel zaɓe. Ta woodi kaatiyel ngel ɗon ngel nafante kala to gonɗa fu go'o a yiyay ngel wallitete koda no on taɓɓima dow laawol ɗum anda e to gonɗa ɗum tabbitinay bo a pullo Najeria ɗum tabbitinay bo to gonɗa. Ngam majjum kala fulloto woni kap ga Allah wurto raɓɓita kaatiyel zaɓe ngel ɗon ngol noddol ga Allah miɗi fulɓe mburto taƴa kaatiyoy zaɓe. Ta woodi kaati zaɓe ɗum ɗo to a waway suɓa goɗɗo mo giɗɗa, amma to no ɗuɗirɗon fu to gure moɗon to on ngala kaati zaɓe on wala non no subtirton mo giɗɗo. Ngam majjum fulɓe wakkatire waɗi ga Allah ko moye wurto o tabbitina heɓi kaati zaɓe.